Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya biar aku nak TV. Assalamualaikum warahmatullah. Iya biyankoɓe Nange TV mbiyam assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Yawɗa men ñalawma amde woni altine no hawre nayyi ilewru men mai woni ilewru men duujal tawña ɗiɗi e nogas e jeegom alhamdulillah alamin. Nde balɗe kala eɗen kalano wonde asmano ne ƴewni asmano nande asmano ndungu machallah hanke jamma holliri ɓay toɓi machallah waɗi hendu muɗum toɓi ndiyam machallah tabarakalla machallah non ko weltare ɓeydare wadde noon kala kamo ganduɗa ko ndemannoɗo ganda kam bettaka oɗo saka mo ndungu ari saabu hanki waali ko tabde machallah alhamdulillah alamin ko ɓeydare mawde ndungu ari to jaam e cellal dumuna kala guleki ene mawni wadde noon wadde so toɓano kam taw ko heɓe kam cuusa guleki tappan alhamdulillah alamin ɓeydare kam toɓi machallah ɓuɓol ari no moƴƴi alhamdulillah alamin ko weltare kono kadi ko ɓeydare tigui tigui ko ɓe Nange TV on beltanama sanne machallah alhamdulillah alamin oɗo subaka lo bandiraɓe jalti gam dusde ceerno alhamdulillah alamin ko weltare no fewi jalti gam dusde ceerno ha to galle to machallah alhamdulillah alamin ga foof ene beltana sanne yeɓiyankoɓe Nange TV kamɓe kadi ɓe jarne duwuji mabɓe message mabɓe batukoji mabɓe fof ene jetto en no fewi no fewi ko fof e fodde yiyande muɗum ɓe hen mbaɗen batakeji gam ɓeydande en machallah golle ɗe no ɓuuri yaɓɓude ɓuuri yarude yesso ɓe hen kadi ganduɗa hoorema kadi kollen kono ko weltare men ɓe hen mbiyen kadi machallah waɗi fayida sanne sa ɓeydi ɗum ɗo walla ƴetti mawɗo kaari walla yeehi galle kaari ande ceerno en andi dental ngal mbaddamo jewte ɗum fof naftoro haala ha nder toni ɗum noon oɗo sa eɗen bowol ɗo kuccire galle ceerno becce machallah to ɓata ceerno ara inchallah mawla kanko e dental ngal mbaɗen duusa e nder duusa alhamdulillah alamin jiɗɗo ceerno addata ɗo ceerno addata to ɗo arata so Allah holam ɗo jaaɓi
alhamdulillah min oto ceerno nana ara mon tourno minen no Ceen Siraji An ceerno hamne heɓi ɓen ɗo ngara ɓen ɗo ngara kewi hedde yeeso alhamdulillah min alhamdulillah bilal machallah seydi an seydi keɓe alhamdulillah machallah ceerno Baro ceerama Ndiaye machallah mo toɗɗo dande makko welde nde machallah machallah joni kettorto ceerno Baro Ndiaye ketton dande makko welde nde inchallah وكوني في التعلق الانتماء بمصباح الهدى فرجي زمان سراج الدين قائدنا إلى ما سيرضي الله يوم الامتحان به الإيمان في قلبي تحرى ببرده جواكيد الجمان في دنياي ترفض بثيابي سعادة والكرامة والأمان فضائله مبان سابقة ولم يبلغ ceerno Bachir ceerno inchallah alhamdulillah machallah heeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne machallah duusa nder duusa ceerno duusama fati galle to alhamdulillah min jartere juma to en jokkeno golle ɗe ceerno Ibou Mar Ceene dental alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibou Mar Ceene dental nder nder juma ka in ɗeeluɗi nangoɓe lawol Ceerno Amadou Tidiane alhamdulillah sabarum juuro ye ceerno bade salatul fatiha do winde mi wayni ɓe ɗum haajuji amin alhamdulillah rabbil alamin dental immima gam adde juurade ceerno mawɗo gardugol ceerno Ibou Oumar Ceerno alhamdulillah tan ceerno Ibou Oumar Ceerno Kalidou Thiam machallah ceerno Abdoulaye Diallo machallah
هذه صلاة الفاتحة. Alhamdulillah rabbil alamin, masyaallah juram Ceerno mawɗo radiyallahu anhu. Alhamdulillah sikki tokkodiral juuɗe jurmodiral jafodiral fiɗande bannin fiɗan hoore ñaɓotoɗo duwaw. Ngar ko lawol Cheikh Ahmad Tijani. Alhamdulillah rabbil alamin, masyaallah. Ceerno Ceerno Abdoul Hayy Diallo, alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Abdoul Hayy Diallo, masyaallah. Alhamdulillah, masyaallah sikki masyaallah ngol ɓuuɓol ngol bifol ngol keccol masyaallah alhamdulillah min ko jammoto ɓe ene moƴƴi no moƴƴi moƴƴi en ji beeli ɗi en ji masyaallah alhamdulillah alhamdulillah en ji dentande
صلاة الفاتح. آمين. يا الله جاب الدعاء. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Biyankoɓe Nagui TV tan machallah Allah ci ali mbo machallah yetti bandiraɓe kala weltare ko ɓeydare oɗo men ñalawma altine nayi lewru men nde ganduɗa lewru men mai tawneɗi nogas e jeegom ɗo teddungo Madina Gounass en garti ha galle ceerno machallah wadde duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin nayi walla joyi hande ko joyi elle ɗi ɓe guilnade ko nayi kono elle ko joyi machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno non yewen koɓe Nagui TV en jokki bandiraɓe aadi so Allah lamɗo jaɓi ha janggo kadi inchallahu mawla janggo kaba so Allah newni mbawen kadi jokkude golle duusa ɗe inchallahu mawla ɗon eɗen celli eɗen keesi inchallah en keppata en kaɓata eɗen jogo belamma kala subaka arde guila salatu arde guila subaka law yidde tangal jilondirde mabɓe tawtirede juurolngol tawtirede wirtugol ngol ƴettugol duusa ko kadi macha en jogo hen weltare mawde no fewi machallah alhamdulillah rabbil alamin صلاة الفاتح.